Hajuno oma halamma ɓure tijjaniyankoɓe halamtuma joni ko ɓure tijjaniyankoɓe on o wi walan yamuta wallahi jogorani mayde manno on neɗɗo hibbu jiɗɗo cheikhana ceerno kala jiɗɗo seydina cheikh tijani wallahi o mayata illa so wona isa naala taw omo heeɓi wilayata waliyagal almuna goɗangal tijjani yanke de jiɗɗo seydina cheikh tijani o mayata so wona taw o woni wali yallah wattene walan yamuta mayata man yuhibbu jiɗɗo cheikhana ceerno men kala jiɗɗo seydina cheikh tijani o mayata illa so wona ida naala o heeɓi wilayata waliyagal almuna goɗangal kono gaño cheikh tijani o wi man lam yatub kala mo tuubani min bourdihi e tikkande cheikh tijani gaño cheikh tijani so tawi o so jokki anje cheikh tijani so ɓooyi mata o mayata ala kufurin koye keferaga gaño cheikh tijani so waɗani feere o so ɓooyi o ancata ko diine o so anci di o yadda annabi o so yeddi an o yadda allah o jartudi kala mo woppani anje cheikh tijani sibu o añirta cheikh tijani ko dewal allah so ɓooyi o ancata ko dewal allah so ɓooyi o aña allah o wonta keefe anje cheikh tijani waɗata neɗɗo kono ko sababu keeferaade ko sa anje cheikh tijani watta neɗɗo kono ko lawol muɗum ɗum no wona cheikh tijani ko anje moƴƴo fof so tawi tan neɗɗo woppani anje mo joni o aña moƴƴere so añi joni o aña allah so añi o wonti keefe ɗum wona cheikh tijani ɗum ala fof ko jiɓɓe nayyi tan kala mo woppani anje moƴƴo so ɓooyi o añata ko mo so añi mo o añala ɗum ko wona cheikh tijani tan heeri ɗum ko kala moƴƴo tan man lam yatub kala mo tuubani min bourdihi e anje cheikh tijani kala mo tuubani e anje so woppani mata o jogori mayde ala kufurin ko e keferaga a azana yo dandu en al ilahu allah zul ula jom towa wa sahabuhu la tudrikul aqdabu rutbatahum min ɗibihim qaddabu o wi wa sahabuhu almuɓe seydina cheikh tijani la tudriku heftata al aqdabu waliyaɓe gona tijaniyan rutbatahum martabaji tijaniyankoɓe waliyaɓe ɓe gona tijani ɓe mbawa yettade martaba almuɓe seydina cheikh tijani sibu kamɓe almuɓe tijaniyan kadi ko gonga ɗabuɓe beeli min ɗibihi e belgol cheikh tijani ay nde cheikh tijani weeli nde enenne en beeli nde cheikh tijani enen lamma da allahu da'ina bi akramir wadde kunna nde annabi men ɓuuri nde en ɓuuri fof nde waliyu men ɓuuri nde en ɓuuri fof ona so ceerno ma ɓuuri kay a ɓuurat so annabi ma ɓuuri kay a ɓuurat so waliyu ma ɓuuri kay a ɓuur wa sahabuhu almuɓe seydina cheikh tijani la tudriku heftata al aqdabu waliyaɓe ɓe gona tijani ɓe jettota rutbatahum martabaji tijani yankoɓe waliyaɓe ɓe gona tijani yan ɓe jettota ko martaba almuɓe sibu kamɓe allah kadi ko gonga ɗabuɓe beeli min ɗibihi e belkol cheikh tijani o wi wo kullu man amala lillahi amal fardan wa naflan wa qubuluhu hasal yuɗihim alayhi mu'li lfadli wa hum ruqudun waqta dhalika alfi'li aksara min 100,000 di'fi ma uɗiya al amilu duna khulfi o wi wo kullu man amala lillahi amalan kala bawɗo rewde allah jamma wahabiyanke so waali walde rewde allah o waɗi salatu tahajjud foti noon ko waali rewde fardan ko fa wa naflan walla kona kanko o waali rewde allah tan foti noon o waali rewde allah ko farillaji walla o waali rewde allah ko te kadi wo ɓuguluhu jaɓede golle ɗe kusila dañama kadi golle ɗe jaɓa wo ɓugulahu ja hasala ɗum ene heeɓi
o waali rewde Allah jamma foti ko farilla walla ko na kadi ko rewi Allah ko jaɓa te nde o rewata wo humno tijjaniyankoɓe ruɓudun ene ɗaani wakta zakal fiili nde o rewata Allah ni kanko o waali rewde Allah tijjaniyankoɓe ene ɗaani o waali Allah jaɓi kadi ko rewi Allah ko so Allah jaɓi kadi noon o rewi Allah ha Allah jaɓi te wo hum tijjaniyan ruɓudun ene wakta zalikal fiili nde o rewata Allah de eɗen ɗaani ayi yuuɗi himma hokku tijaniyan alayhi e dewal Allah makko he mu'udil fadli Allah dokko ɓural Allah dokko ma o hokku tijaniyan aksara ko ɓuri aksara min mi'iti alfi difi ko ɓuri temedere ujunere sowande ko ɓuri temedere ujunere ma uɗiya ko hokka ala amilu balnoɗo rewde Allah duna fulfin luural ala hen kamɓe ɓe mbaali rewde Allah ɓe joɓama mbuuɗu enen ɗano ɗen joɓeɗen temedere ujunere ay kala nde ɓe dañi mbuuɗu enen ko temedere ujunere dokken kala ɗo ɓe dañi enen dokkeɗen e ono enen ken waɗɓe abonnement ayi enen jogui bonus aji ɗum wiyete defade annabi o wa kullu man amila lillahi kala gollanɗo Allah amalan golle fardan foti golle ɗe ko farilla wa naflan walla golle ɗe ko na wa qubuluhu jaɓede nde hasala heɓa taw wo humno tijjaniyankoɓe ruɓudun eɓe ɗaani wakta dalikal fi'ili de dewal Allah ngal wattede kala dewɗo Allah de jaɓa te nde o rewata Allah nde tijjaniyankoɓe ene ɗa yuuɗi himma hokku tijjaniyankoɓe alayhi e ngal dewal Allah muɗil fadli Allah dokkowo ɓu ma o hokku tijjaniyan aksara ko ɓuri min mi'iti immorade e temedere alfin ujunere difi sowande ma uɗiya ko hokka ala amili dewɗo Allah duna hulfin luural ala hen wa kullu man amila kala gollanɗo lillahi Allah amalan golle fardan foti golle ɗe ko farilla wa naflan walla golle ɗe ko na wa qabulahu jaɓede nde hasala heɓa te nde o rewata Allah wa humno tijjaniyankoɓe ruɓudun eɓe ɗaani ayino mbaɗirmi wa humno tijjaniyan ruɓudun eɓe wakta zalikal fi'li nde on rewata Allah ne a yuuɗi himma hokku tijjaniyankoɓe alayhi e ngal dewal Allah muɗi Allah dokko o alfadli ɓural ma hokku tijjaniyan aksara ko ɓuri min mi'iti alfi difin ko ɓuri temedere ujunere sowande ma uɗiya ko hokka ala amilu dewɗo Allah duna hulfin luural ala dal mamati wassu'ali yahduru nabiyuna lahum wa za muftakharu o wi yahduru ene tawe nabiyuna annabi men lahum wonande tijjaniyankoɓe annabi de ene ara to tijjaniyan ladal mamati so tawi tijjaniyanka ene maaya annabi jooɗoto andi on kam iblisa wawa jarribade wassu aali so munkire e nakire ene mbiya tijjani ma rabbuka ma dinuka mana annabi jooɗo annabi an ɗon kam ana jarrittaki ɓaade ko annabi jooɗɗo so munkire ene wima ma rabbuka ma dinuka mana annabi ne jooɗi a wiyata haga annabi yiyita kamo waɗɗani anga ma hojjata ɓaade annabi ne joo so annabi jooɗima noon iblis arata annabi so jooɗima iblis annabi ara noon kala nde annabi iblis ko hara andi ɓe mbi seydna Aboubacry meeɗi ƴettude jooɗade kefere goɗɗo ari ƴettimo annabi ne jooɗi o jabaki annabi haalani hay kefere o ƴettiti lawol goo seydna Aboubacry jabaki kadi annabi ha kefere o ƴettiti lawol tan seydna Aboubacry sikki tan seydna Aboubacry yufti nde seydna Aboubacry tan annabi ƴetti bagage mum ɗum noon ɓuuri mettude seydna Aboubacry annabi yaade nde o wi an annabi ana heeɓima o ƴettima kam laabi a haalani hay mi yofto wotere tan jaa o wi eyyi ay nde o ƴettotoma nde maleyka ne darino ne huuɗam ay nde joo maleyka o yeehi maleyka o iblis ari mboɗat noon so inni ba
ari kon jogorɓe sippirde min jaa waɗi malika yeehi koye mi yahat sibu iblisa so ari tan on dofodirat ɗum ɗum mi tawtatake yahduru ene tawe nabiyuna annabi men lahum wonande tijaniyan ladal mamati soɓe maya annabi jooɗo wassu ali so malikaji ene namdoɓe kadi annabi o wi wasa ɗum ɗo wallahi muftaharun ko wasonde nde ko waso yasu'uhu ma sa'ahum walahum ludufun anil anami kad khassasa yasu'uhu ene sunina annabi o ma sa'ahum kala kene sunina tijaniyanko yasu'uhu ene sunina annabi o ene metta annabi ma sa'ahum kala ko metti tijaniyanko walahum ene wodani tijaniyankoɓe ludufun newuya kad khassasahum allah ne hertiniɓe oɗon ne anil anami gaga windere nde walahum ene waɗanti ludufun newuya allah kad khassasahum allah ne hertini oɗon ne tijaniyan anil anami gaga winde yujizuhum ala sirati duna mayni rabbul wara bi asra'i min tarfi ayni yujizuhum ene taccina tijaniyankoɓe yujizuhum rabbul wara allah allah de omo taccina ala sirati e dow lawol asara ko ɓuri yawde min ɗarfati aynin e majande yiten ko kalammami ɗo ko duna maynin fenade ala yujizuhum ene taccina tijaniyan rabbul wara allah ala siradi e dow lawol si asara ko ɓuri yawde min ɗarfati aynin e majande yi duna maynin fenade ala min hawdi khayri nnasi yashrabuna wa tahta zillil asri waqifuna wi wa yashrabuna eɓe jara kamɓe tijaniyankoɓe wa yashrabuna tijaniyankoɓe ene min hawdi e cagol khayri nnasi annabi o wa waqifuna tijaniyankoɓe ene daro yo allah wattu ene ɓen tata less zillil arshi ɗofdi danki allah subhanahu wa yashribuna tijaniyankoɓe ene jara wa yashribuna tijaniyankoɓe min hawdi immorade e cagol khayri nnasi annabi o wa waqifuna tijaniyankoɓe ene daro tahta less zillil arshi ɗofdi danki allah subhanahu walaw ra'ata akabirul aqdabi ma a adda khaliqul wara takarruma li haula'i la bakaw alayhi wastanqasu ma rakanu ilayhi wi walaw ra'at sinno andan walaw ra'at sinno andan akabiru mawɓe al aqdabu waliyaɓe gona tijaniyankoɓe sinno waliyaɓe mawɓe ɓe gonati soɓe gandanno soɓe ma a adda ko heblani khaliqul wara allah takarruman sabu teddungal li haulayi ɓe tijaniyankoɓe sinno waliyaɓe ɓe gonati soɓe gandanno ko allah heblani tijaniyan sabu teddungal makko wallahi la bakaw ɓe goyanno la bakaw alayhi koɓe dokkako ɓe goyanno koɓe gokkako wastanqasu ɓe pamɗina marakanu koɓe oñi ilayhi fewde maɓe gandu koɓe dokkako ko seeɗa wonde tijaniyankagal ene ɓuuri ɗum eyyi way kono annabaɓe ni tan wona annabaɓe de ene gooɗe hanine jeeya koye leñol annabi o wala kal ummatu allati qad khaba bika lamma ataytaha al anbiya wala kal allati qad khabadat bika lamma ataytaha nde wiya ɗum ɗo ko leñol ma an annabi o annabi Moussa en mbi ha ñino min gonano anna min jeeya e leñol mum tijaniyankoɓe kadi nde wiya ɗum ɗo ko almuɓe tijaniyankoɓe jeeyi waliyaɓe gona tijani ɓe mbi ha ñino min gonani wa min gona tijaniyankoɓe wala wara at sinno yiyanno akabiru mawɓe al aqɗaɓi ɓuɗɓuji ɓe gona tijaniyan soɓe jiyanno ma a adda ko heblani khaliqul wara allah tagɗo windere nde takarruban sabute ko heblani li haulayi ɓe tijaniyankoɓe wallahi la bakaw ɓe goyanno alayhi eko tijaniyankoɓe dokkako wastanqasu ɓe pamɗinanno ma rakanu koɓe goñi ilayhi fewde o
70 ألف. صدق الله المولى.